laha weeta sabu ko ɓe janngani ɓe ɗali paamuyende tawange sadi ayna jeeyi pittal mum ɗi jahi Espagne jahi Portugal jahi Belgique jahi Allemagne ɓe liggi ko ɓe janngani ɓe ngandini pamuyen yahan kaale to banque wona jannguɓe fulatuɓe wona jannguɓe koɓe janngani idi hollu pamum banque koɓe janngani giɗi en waɗante galleji to Kolda ha kebbinde galleji Kolda ha raw jannguɓe memanide ɗon noon si enen manta jannde manta kala mo janngani sabu si jannginowo e mante yan komo janngani heeɗi si a yii jannginowo e yoɓe tan koɓe janngani jibina awa manten ɓe janngani joginoɓe miijo wonde jande moƴƴu gitti en janngoyinɓe ɗum woni ɓe janngano awa paamen en jarata yeeso tan gaga ko en jiɗodirani en jarata yeeso tan ko en jeeni daari e ko jiiɗon ɗo ko Macky Sall ari ko wona ɗum onon daara onon jooɗi jannguɓe Casamance entrepreneur ji gimmotoɗi arde Dakar ɗi gaddora defoɓe mbaɗoɓe ata café ɓe gadda amen ɗo ɓe defa passion ji ɓe cooda ɗon ɓeɗo mbaɗa café ɓe cooda ɗon ɓe gadda liggoroɓe piɓe naftorotale mumen ta ɗum ɓaŋakan bo Same Kanka waɗi café ro Kolda jaaɗon ha ñawlo on cotton e jawnto goɗɗo kambo Same Kanka waɗoyi café ro Kolda kala mbo Same Kanka mbo ala mbuuɗ yahiyan hande ɓeɓe jottiyan ñawlomo ñande tota on saɓe totta dula goɗɗo kono jaraten yeeso en jiɗodirani mbaɗɗa bitigel ɗo han ɓe ñawloma talo yoɓde ñande ɓe cooda jalamaɗare boppuɗa wiye ko rewɓe lima ɓa en ɓuuri yeɗɗude ko en jiɗodirani si en jiɗodirno han kono Youssoufi Ndour ardata ɗo walla Thione walla Ramdan wiye koto esta yata piye o temedde joyi sana hirtan wiyama e ko sana mi horino mi tenoyno walla mi yaano dula goɗɗo te ko ɓe goɗɗo onon jareten yeeso gando men ɗo wona gando mi seeni Fuladu ɓiɓɓe Fuladu ko won ɗo ko mi fenanani o to Same ɗo kala mbo kawroymi ɗo e jaɓɓe ko woni ko a ceernoyo woni ko a durejoyo woni ko a goɗɗoyo si ko puntugol Same Kanta keɓa ngaari naggal si wona mawɓe caliya mo walta ɗo mi riwa kala ko kawru awa bandiraɓe janngel tawa ko en liggotoɗe sibu jannguɓe ɓurana ɓe ɗin ɗo janngel liggoɗe wona ko neɗɗo o yiɗi to ɓernde mum to ko wiite ɗum wiite diine ala wala yarda li nafsihi ma radahu almuflisuna allazina dahaɗa maru neɗɗo warano ɓanko welani ɗum ko yo ɗum wiite diine ɗum waɗi diine de e julde nde ɗi woodi kono diine ala he meɗen ɗi aadaji gadinoɗi ɗi mbiɗen ɗo ɗi mboppen ɗi hay rasul sallallah alih w sallam meeɗa wiide yo mboppe ɗimon aadaji mboyode mawninde aada muɗum nafowo yo laawol haɗani on kono noon ko jelu goppu en ha garɗen ɗo gonɗen ɗo hoko tippu on addi tampere e Fuladude walla tampere aduna nde ko kalan woppi ko joguino ko te ala ko jogui hay hunde ko joguiɗen ala ɓe goppi noon ko joguinoɗen awa matiére ti gonɗi université ɗi kalanmi e mi waddi e séminaire Toubako to Belgique séminaire santé min mbannomi représenté ko Burkina Faso sabu bandiraɓe kala mo wawata kam haalande taarika ñande Baba Adama jippi aduna e nene hawa leɗɗe ɗe ɓe memnoɗe piw kala mbo haalnani ɗum kala ganndo leɗɗe Fuladu mi wawima Baba Adama e nene hawa jippoto aduna ko Arabie Saoudi min giɗori ɗum watte en atire jaɓtinde en e leƴƴi mbiɗi ko en gonani hay leñolgol ngol enen ko en fulɓe gila taga en koye fulɓe hayde Allah tagi Baba Adama pullo e tawa sabu hoko woni Adama firti ko adorama hoko woni Adama firti ko adorama pullo ɗin ɗo min namni question araboɓe to Makka ta min giwi toon min gari ɗo wiite Alcatar hakkude Alcatar e Altaïni woodi ɗumani région gonɗon toon min mbaɗoyno évaluation komin mbanno ko min noddi professeur ji maɓɓe ɗi ngan komin jii e jangge ko est ce que ɗum ko ara walla ko ɗum puɗata faamon est ce que ko ɗum ara walla ko ɗum puɗata ko min wi ɗumen yo minen min giɗoraka min mbahinoraka de minen wona min araboɓe ko araboɓe gonta minen gonan mi wimen yo mi faala kalanno minen ñalaɗe araboɓe ɗe kala jannguɗo arab no lim ñalaɗe arab ɗe ɓe kaali ñalaɗe arab ɗe mi pose question mbimɓe ɗe mbiɗon yawmul jumaat
hoɗum firti wiya ko ñalande renterede mbim siro amen rentaki amin mbiyade on ha siro amen rentoytaki ñalande rente sino min dentata min mbiyade on ayi ñalande nde sellatani min ɓe awa min pambe immi windi mi windi mawde ɗum woni aljuma ko ɓe mbiɗa jo enen ko mawde mbi aset alet tenen talata alarba alikamisa woni jeeɗi mbimɓe awa jooɗe kette mbimɓe ko woni mawde ko ñande baba adama e nene hawa juumita aljanna fulɓe mbiyo ko ñalande mawde a seetima ko a juumɗo alet ko a leptereɗo altenen ɓe tento e aduna talata ko ɗo ɓe talloto alarba ko allah rabbi won tabi alkamisa ɓe kansutoɗo woni ñalade jeeɗi ni aduna o foti ni aduna o foti ñalade jeeɗi awa bandiraɓe en ɓurdani ɗo sana heccani kam ɗo jengi heccani kam ala keccuɗo ɗo goɗɗo ala ko aduna yengel daten ko e laana woota ko ɗo muncidiren ko guidiɗomo jooɗa e laana ɓe ɓatiniɗo jooɗa e laana aduna o piw ko laana woota waɗi ko palasiji jeeɗɗi gila ñande aduna diidi ko palas ɗerinde o tan waɗi tati ɗin to ɓaawo ɗin tati ɗin to yeeso ni woni jeeɗɗi ko ɗen goni to ɓaawo mi wi hecciri heccanki ɗin toon hanki ɗin toon janggo ɗina faɓɓi janggo faɓiri janggo ɗina minen ɗo jeeɗiɗi ɗo ɗum woni han yaari ko goɗɗo heewi ɗo kaale ko pi e basalam ngal a yitta kom janggo ene jagata kala ko neɗɗo heewi dawdi ɗani a hanga ɗanaki an janggode enen jottota yaara a yitta kam laanaka ko ka woota awa mi ñaago ka laana woota ɓe mawɓe jakkanakka e yolde han talo en si ɓe looɓiya enen beltinen ko en tenana ɓen ko goroyel si mawɗo wiya allah bonni jamanu an talo en belno en men ha welti a mbiyama o noon bonta a bonanɗe saabu amma yanto par ce que o aduna ɓorlittoɗo an ko enen piɓolle ma mine jeggi ɓolle hay sinno heccama minen ɓorlinton donc noon mawɓe na guete du'ano en ta kuɗani jamanu o ta kuɗani jamanu o si on daari hande e nde diine arata nde tawi fulɓe ɗini ndewannague jeede ka haala allah ko laawol gotol mo meeɗi tagde tagore haa ɗo mo taga a heccani ɗiɗde ɓe jibinɗaɓe a heccani ɓe miniɗɗaɓe kala neɗɗo ñande wotere allah tagi wonko ɗum accindinaɗoɗa ko ɗiɗiɗo yaltude e cakkihiɗo yaltude a jarama alaji jegui bambaɗo awa nde puɗɗeren diine l'islam o arani taw ko fulɓe ɗe joguino diine on diine ha hansi rewama han ta on waɗanama jama mi woppa jama ceerno ali diallo ɓay on mi wawi mo woppam saabu mi okka on ni du'a fulɓe mo du'otono han on ne ɓuuri sellude fatiha mo laaɓani ɗam heewi fatiha e salatul fatiha mo gokkirteɗo si a yi guite potini niɓɓude a ko sulmade fatiha ɓiɓɓe ɓe kawrani ɓerɗe par ce que mouhamadou lagdari wonko windi o wi akulu amwali nas be safaati aw bi diini yo neɗɗo ñaam ko dagani ɗum onon ɗo cikku o ko ɗi bakkiji heewaji e ɗi luukali wiite du'a man jaboro wona gonga hewde gude du'ata ko jaabo si ko hewde gude du'otono jaabo goto wurani mum tubañodu du'antono on te wurani tubaño gude ɗe guittama jaygol yaata ɓen fulɓe ko ɓen goni puɗɗi jenggu joni ɓe mbaɗanno kaaƴe ɗen kaaƴe jotteɗe hayre mawɗo o nde waɗe ɗo mo ɓaŋa korel ndiyam mo jooɗo mo fewra hirnague mo fewra ardaɓe ɓe joni koɓe du'oroni e dow allah mumen saabu noon ɓe ganda tawi allah ala mbigol allah kala wona pular bandiraɓe kala jangguɗo nde jangguɗa yo wiide allah wona pular allah wona enen e mbiyata allah enen ko gueno mbiyeten gueno pular wiyata gueno joni noon ɓay ɓe ganda allah gueno mabɓe ko nangue gue ɓe ndewata ɓe guiɗi rewde nangue ɓen gonno ɗo annabi ibrahima jibinaɗo ɗo biiri jam jam woni ɗo hakkude mum e makka ko kilométre 49 waɗi teppere am nde mbammi ɗum kala mi fonndi ɗum ɗo wiite biiri jam jam si a ɓaŋi helmere aram nde ha kala nde sellaade ɓe mbi ko safa e marwa safa e marwa noon firtata ko hayre hay hayre ala ɗon ɓeni ko woni ɗon ko jarndeni mbandi kaaƴon tokotoñ a monta teppe maɗe murid wona no waɗi ɓe gonno toon on san noon ɓe mbiyo kala ndewowo allah mumen ɗo ɗiɗo ɗi a woppanɗi on sa mawɗo ɓaŋi korel ndiyam ngel hal fewta ɗumen boya buuɗal yurmede fuɗi e binde gueno jam ñallu haɗo cincinɗi ma kaaɗi
a woni keno mbo endaka wawi wallaka filtinano e ñaamo hirnangue fulnangue ana yiya hollaka libre nippa kulu majjol e paaɓi dukan e jinneji e garoji mum dura e yamirore mum teppere ina e leydi ko boni fawi e leydi ala ɗon fawi guire wona e dow ma mi pokkiri komin jahoɓe dow ndenka ma falo fadden kersuɗa bone an e min amin wona arabe ko an e min an ñagaɗo e min ñaguiɗo joni noon nanna ɓe mbiyo kulata penta yinta tajara en ɗam kala ko ɓe keeɓi ko koddigal rendi si julɗo wayi noon hannan ko on woni julɗo kala mbo wa'an noon wona julɗo kala mbo wa'an noon wona julɗo joni onon jangde men nde piw ko ittude en no mbano en ni waɗa en no waasa nden noon jam ko ɗum addi pular noon wi o yi konngol wiya hombo kalfine ɗa konngol yo wiyami halfinama dey ɗemgal kono mi yaha mi waajo ɗemgal o yi ɗemgal tinnoɗa min konngol wata waɗam kilondinde ɗemgal yi ɗum konngol hono mbaɗi seɗa kilondin wiyo a haaloya kam ni no haaldetake a haaloya kam ni ɗo haaltake a haala nanniɓe kalantake wonti kilondi ɗum woni haalande ɓe nanta konngol ma wonti kilondi si hande a laari hakkude meɗen e rewɓe men ɓe hakkude men ɗe e ɓiɓɓe men ɓe hakkude men e jinnaɓe men ɓe si tawi ko diine rasul sallallahu alayhi wa sallam o gabbinoyna wona ni mba'anno en si tawi ko qur'an al harima mbo allah wiyo o han ta wona mbo ella haali o han wona ni mba'anno heewi ko janggi qur'ana kono koko ɓurani im ko janggi saabu ko ɓurani im ko waɗi wona ko ɓurani allah heewi ko janggi qur'ana koko ɓurani im janggi saabu wona ko ɓurani allah waɗi si wona ɗum man en tawrarano tuubaɓe jitten aadaji meɗen ɗi e nder meɗen ɗi gontana en hoyre minen koye min kalani minen koye min pelliti kaso ala fof komin kuli wona o allah hay yitere woɗere tagade ga aduna haɓɓi sinturio haɓɓi dufolgol yo minen min jaw hino kulgol ɗon hay heege men kulani heege woni jaw hino ɗon min kajat e pullo Fuuta o wino si lakara sudama tan huccudu ɓen aduna kala sutiɗo lakara tum huccudu ɓen aduna minen ɗum ɗo ko noon min kajaka laamuɗo wiyo min kajaka seeɗen wiyo allah wiyono minen ɗo allah wi minen ɗo holko tagi yimɓe mbi ko qur'ana janggi jooɗo ɗayna allah mbiyo ko allah ɗaynatani ɗum si wonti bakkade men na gila ñande puɗɗu en dente mbiɗen ko diine mbattan ni faro mbannogo ndiyam yo horti hawrunoɓe yo caakima jibinannoɗi yo ɗali jibingol kala cellannoɗi ɗali cellal nagge joguino ɓiro ɗam man ɗali enen kan gabbiɓe allah ko ni ɓaata kawral hu en ɗammala hono diina woni joni on nanino law gorkoy ɗaɓɓa goro nela mawɓe nana wi'e kaari heɓi debbo ma on debbo gokkiɗa ɗo a suyɗa ɗum wiide o nanɗa heeɓi genda jabotanokoma yaha ɗum ittama joni ko debbo ɗaɓɓatani gorko nana ɗinin umtagole e saare e tintina dewgal ɓamgal ko janggo haɓɓete mi heeɓi gorko joni noon bambe wi o sali wona dewgal haɓɓete ni komi heeɓi gorko haɓɓana mum ɓe doygal joni komi heeɓi gorko kaɓɓane ka mum ɓe doygal wona dewgal saabu dewgal firtata ko dewgal rewata ko e laawol ɓoggol mbiyanogol kaɓɓe ko ɓoggol kalfaji dande ma e jungo gorko ma a watta ko gorko ma anda joni noon ko genda e gorko bomin gendodiri marché ko minen walla noon gorko garɗo hirde balɗe joyi ha lebbi ɗiɗi heeɓi ɓiɗɗo he galle dewgal ala on witama heɓani gorko joni ko dewgal woni ala jo ko doygal waɗa te la responsable de religion ɓenin ɗo e jii ko allah sali e jii ko nelaɗo sali kono ɓay kaaley ɗi ara tubaɓe ɗi cooda en ɓe natina mbiya ko ɓe mbiyo ko mbatten holko kulɗen min ko saɗimi ko kulɗen ko maydena kala ko enen mbigonɓe ɗo ɓe e meeɗan mayde ha e ngalaɗo woɓɓe garata kala ko gueti enen mayen te mino sikki ko kewɗa jawdi ko piw o meeɗa yide mayɗo kasanke mum ɗo e jokka jiifa naɓora kaale donc fa amman yamal misqara zaratin hayran yara fa amman yamal misqara zaratin sarran yara kala ko golluɗa ɗum tan tawoytata si o waɗi appliqué laggari
e cosanji ɗi menen kaalen mais bopparano aada joni ko watteni ɗo ko si ceerno wima woppu aada walla ɗiya nafaade kañ ko waɗi koole laddari wi wan nasaratu ila najiya biyati illa an yakuna fasiki wala musalatatu kayru darrati jaafoɗo noon jannguɓe ɓurano jaafoɗo piwmino wawi ko watte ko woni mi waɗade wonami ceerno alima funtirta min ba am anda alijanna maha am alamo mbawmi nabde alijanna le sakko mi yayo naɓo jawdi mon ɗi mi naɓa on alijanna taw ba am woni mi anda yahno rasul sallllahu alayhi wa sallam sabu mum aljanna tagira wi fatimata binta rew allah juula sabu am aljanna tagira kono sa rewani allah yata toon seydna aboubacry ɗi yaɓni kan woni ɗimmoto aljanna yo hoolaki si wona ñamal ngal na tinanal ngal e tawta ñamal ngal a hoolaki ya aljanna neɗɗo wiya on yo ara saame kanta debbo e gorko suka e mawɗo ko temedere ko temeɗiɗi kaalaji e haalaji bakkiɗi e bakkaji jawa noon jawdi wonde wa on bamum ko kañ waɗi duuɓi aljanna ɗen walla ko hoɗi liggey ñamon boppeji won nasara wiya yo ko darɗe tuuji hilorroje hakkude ma e debbo janano darode e muɗum onon darodira ɗi harmi hono rewɓe saame kantaɓe pi jata e ley mangoy kalda minen ko dayra bambe balɗe ceerno bambe balɗe mi naɓantani kaalesi on woni ceerno am debbo ala ceerno wona gorko makko hadis o e haali debbo ala ceerno si wona gorko makko hono ɓen pewjodirta ɗon jaɓuramar ha en ngala ɓe kuli ɓe goni yeesoɓe mi andaga monɗero amen mbiya min to amen o gandu mbaɗaɓe toon président dayra to amen mbawɗo genda mum emo ala genda fiilo ha cikka defendu mum ndu yiilatani wona noon ka en punta rewɓe na gandu ko ka en goni nunɗuɓe ka en jibinta hendeɓe ka en goni guese moƴƴe ɗe neɗɗo ko heewi awdi o si ala guesa hende wa hefta hay hunde deke ko rewɓe ɓe ɓuuri nunɗude elle debbo ko nunɗi onon jii ha ngaɓe rewɓe ɗi gona deedi ko worɓe gabbi ɗumen debbo ko wayri gorko yanta gorko kangaɗo deke ko ɓe ɓuuri en nunɗude dalen ha ɓe jakkane hono keften ɓiɓɓe fadaɓe janggo tuuba ɓe gara puntaɓe wiye ko nuurolleji jaɓɓe ɗum seeren ɓe gara puntaɓe wiye ko nuurolle jaɓɓo ceerno wiye gew dagaki hoko woni gew dagaki gewɗi ɓuuri dagade gammu jamma ko min wi noon janggo par ce que hoko waɗi ɗum kew si wiyama Demba e Samba kawratani ɗo e cippira toon ko guite nabde a laarani a yiira gammu ko nawru naɓa mino wawi walade to suudorol ha mine jaɓurama tan gardi mi yiita kaalo mino nana ko haali ha joomalahi ka en caaki e si ko a heɓani e sappordu suumay ko ari e suumay a ɓanta joni ɓe mbiyo gewji ɗi e gafuji ɗi pikarmo ka en noddiri rewɓe mbiyo ko diina noddiri imen fi wawta julde hay kono ne laalum nde wonno tar te rasul sallallahu alayhi wa sallam ko on ɗofta o alano bakkiji te o liggantono hoore mum kala ɗo o jooɗino ɗoɓe patuma ko o yaano si tenoyoɓe gimmima ƴogoyoɓe gimmima kay watinto immade kala ɓuraɓe heewede ko tawre o ƴogoya walla tenoya neɗɗo wiya kami wife gila bibbi ha mura kay woni homo no liggoɗen mbo kala ñaama olore mum de onon no sikku wiide ho ko mbimi on ko du'a ko joom dewre kewɗe jabante du'a wona gon Allah wi ko goto mbo jaabinani du'a kalɗo gonga ñamɗo ko dagi ɗum addi akulu an waɗina ɓe kayri tibinat hay si a ala wutte hay si a ala tuuba ta mbiyo ko ñamta ko e dagi ko kalta ko gonga pama tan si a du'anima leñol ngol tan nangat kono hono gartirten cosanɗe aadaji meɗi ko tuubakiri ndi ɓurɗen basade ala ko jalti ɓenin jangi holko woni tarika endo janguɓe tubakoro ɓe gandi tarika endo koko woni endo sin hoko woni endu ko fulɓe jomiraɓe nayyi jiɗi wonde endu ko addiwira endu ko siɓe tawoyanoma ronna wiye est ce que onon no mbawa ɗo wonde on wiya minen ko endu wotoru wonɗo ɗum addi tubaɓe bindi ɗum endu awa ɗange tarika japon koko addi japon meeɗi wasde duuɓi temeɗɗiɗi e duuɓi jeeɗiɗi woni ko basal tan won toon ɓe jalti e fiyaguji none leydi jalandi ɓe dutti e aadaji mumen mbiyo dutto en e aadaji men fi hoɗum si a laari e fula du awannoɓe men ɓe ka en goodi gandal mum rannaɓe men ɓe goodi gandal mumen asoɓe men boyli ɓe goodi gandal mumen tañoɓe leppi
godi gandal mumen ko janngu en ko pi en cantinaki ɗum ko en boppude e ngalagude ko woɓɓe maɗanta ɗum fof ko en boppu onon ɗum wawta onon mbawta ruttorde e cosa en mbawta tan ko en jannganani ko gonɗen ko tan ko en jannganani ko gonɗen ko en mbawta hay politique meɗen o politique yakkinoma e nder e Fuladu ɓooyi ɓuuri duuɓi 20 to ɓaawa fuɗɗi yakkade sabu ala ko ala politique galle ma o ko politique kono si a nanoyi politique yakkima tan ko kalis min mi haɗimi wadde politique mi wawata mantude hono wiyete sengo to jalamalare komo moƴƴo komo mbaɗo ni ñagaro mi heɓani ko ɗamininomi ko mi yaha mi ƴattoyo on janna mi wawani ana ɗum woni politique bandiraɓe on calminama on juurama sabu miɗo andi min mi wawi ɗo wonde ha puturo kono woodi tampuɓe ko ɗo jinmi haddude e moɗon miɗo ñaagui on noon yaafuye e ko heewi ko paalanomi haaldere banggue guildel mi faalano haalde gande gadiɗe ɗe gila to leɗɗe eto boyli eto faro e leɗɗe huuɗoje e leɗɗe delbiɗe e baaɗe e kaaƴe e jaareji e leɗɗe ceftuɗe e hendu kono tan o okkani ɓoyɗo mi fuɗɗaki o jarama on calminama ɓeydu nomo ɓeydu heyi bismillah